kala leydi e nder Afrik ene waɗi Fulɓe. Innde nde noon ene wahlo yimɓe ɓe ɓe tawi ɗoon ɓe, ene ndokka ɓe innde e ɗemɗe mumen. Mi hokkuma yeru, so ko Afrique australe jooni, ko wayno Afrique du Sud en, ko wayno Namibie en, ko wayno Mozambique en, ko wayno Angola en, toon ɓe noddirta pullo ko Jakite, ko wayno Botswana en. So a nanii Jakite tan, ɗum firti ko pullo. Ko ɓuri noon heewde e maɓɓe, ɓe kaalata hannde ko ɗemɗe yimɓe wonɓe ɗoon ɓe. Toon pullo wiyetee toon ko Jakite. So a telliima, a arii ko wiyetee Afrique centrale ko, woni nord de l'Angola, haa Zaïre hannde, e kanum e Congo tokooso, toon ɓe mbiyatuma ko Banyamulenge d'origine burundais ou Banyamulenge d'origine rwandais ou Banyamulenge. Banyamulenge noon firti ko pullo. So a nanii Banyamulenge tan ko pullo. Ɗoon kamɓe ko Banyamulenge ɓe noddirta ɓe. So a arii noon Rwanda hoore mum e Burundi e kanum e Uganda e heen baŋŋe e Kenya, toon pullo noddirtee toon ko Tutsi. Histoire Hutu e Tutsi, yimɓe nanii ɗum, ene nganndi ko ɗum woni. Tutsi toon woni pullo. Mbaamu Tutsi e ɗemngal Kinyarwanda, ɗum woni hoɓɓe ngari, koɗo. Mbaamu Tutsi, ɓee ɗoo ko hoɓɓe. Tutsi woni koɗo e ɗemngal Kinyarwanda. Kinyarwanda woni ɗemngal ngal Hutu en kaalata Rwanda e kanum e Burundi. Donc, ko nanoton ne wiyee Tutsi, Tutsi, Tutsi ko fof ko Fulɓe. Haa ɗo ñallunge njaareten hannde ɗo, e nder ladde Rwanda e Burundi, aɗa yiya heen mawɓe haalooɓe Pulaar no Fuuta Tooro ni, haa ɗo ngonɗen hannde ɗo. Min mi yiiri ɗum gitam, wonaa go'o, wonaa ɗiɗi. Jooni noon, so a yehii Afrique du Nord, ɗoon ɓe mbiyata ko Fullaan, ko wayno Algérie, Maroc, Tunisie, Libye, Égypte, toon so a nanii ko ɓe mbiima Fullaan tan, anndu ko pullo ɓe mbiima. Fuɗnaange Afrik noon woni Djibouti, Somalie, Éthiopie, Érythrée, haa heen e baŋŋe fuɗnaange Soudan. Toon pullo ne noddiree Oromo, pullo ene noddiree Fallacha, pullo ene noddiree Fullaan. So a arii baŋŋe men ga enen hirnaange Afrik, pullo ene noddiree toon pullo, pullo ene noddiree Mbororo, pullo ene noddiree Bororo, pullo ene noddiree Hawsa, pullo ene noddiree Pël, pullo ene noddiree Tukulóor, pullo ene noddiree Haalpulaar, pullo ene noddiree Pullo Fuuta, pullo ene noddiree Firdu, pullo ene noddiree Fula Kunda, ɓee ɗoo fof ko Fulɓe. Pullo ene noddiree, hono no Mali ni, Wasulu, ɓee ɗoo fof ko Fulɓe. Nden noon, innde nde ene wahloo sono neɗɗo o ɗo woni ɗo. Kono noon, ittaani kam innde pullo tigi, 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 tigi ko pullo. Ɗemngal, innde nde waawi tottireede fof, innde mum tigi tigi kam lasli ko pullo. Ɗon noon, Fulɓe ngimmi ko Afrik, ɓe ngimmaaki caggal leydi Afrik, ɓe ngimmi ko Afrik, caggal mum noon ɗemɗe keewɗe njalti e maɓɓe, leƴƴi keewɗi njalti e maɓɓe.